jomiraɗo wi wa in aradtum so tawi on muuyi istibdala zawjin wostitade jom suudu makana zawjin place jom suudu so on jiiɗi ittude oɗon ndesno debbo on jiiɗi seerde mo gaddon debbo goɗɗo lomtinon suudu ndu wona nawlirde de jomum ne resno seerde debbo o adda debbo goɗɗo watta ɗon wa ataytum wa qad ataytum tewal haalu oɗon dokkuno ihdahunna goto e maɓɓe in ɗaran jawdi pewndi eteno debbo mo ndesnoɗa o aɗa teŋimo jawdi tenɗamo ko kolce tenɗamo ko galleji jomiraɗo wi fala ta'khudhu minhu woto jalge e jawdi he woto ƴette e jawdi he shay'an hay kala ko tennoɗa joom suuduma teŋeɗe no ɗi poti hewde fof koɗe jencini koɗe jibini ko heewi fof so tawi a yiɗi yaafade mo gadda debbo goɗɗo mbatta ɗon woto mbiɓe jow teŋe makko yeyda ko tennoɗamo ko e ko teŋeɗe jibini ko fof tottimo o yaada hen ƴeewa ko jeeyannoɗa hoore ma ko laaɓi ƴamiro yaadu debbo goɗɗo teŋiramo gaddiramo jomiraɗo wi ata'khudunahu buhtanan wa isman mubina ata'khudunahu bele on jaggat jawdi ndi tennoɗon rewɓe moɗon ceerɗon bele on jaggat ndin ɗon jawdi buhtanan tawi ko e toñangue wo isman tawi ko e bakkade mubinan hono peeñ on mbaɗa ɗum a teŋino debbo kay on jettodiri gasi teŋe makko ɗe kay ala wono mimtu saɗa yiɗi debbo goɗɗo kay yew jawdi gondi teŋiroya debbo goɗɗo wona kay ko teŋirnoɗamo ko ɗum jibini ko ɗum yencini wiya aɗa itta aɗa teŋiroya ɗum debbo goɗɗo beele ko kanko jeeyata debbo kanko resata debbo o jomiraɗo wi wa kayfa ta'khudunahu hol fo no ƴettirtol ɗen ɗon teŋe hol fo no jaggirton wa kayfa ta'khudunahu hol dalil mo jogui ɗon hol preuve mo jogui ɗon oɗon ƴetta ko tennoɗon debbo goɗɗo oɗon mbiya oɗon teŋira ɗum debbo goɗɗo holko ƴettirton a teŋirino debbo ñale nge mawni nge jibini kolce ha heewi guitta hen holsere mbiya aɗa yaha aɗa ƴamire ɗum debbo goɗɗo a teŋire ɗum debbo goɗɗo hol dalil ma hen hol preuve mo joguiɗa hen wa qad afda te wal haalu yettima ba'dukum yoga e mon ila ba'din faade e yo te noon aɗa andi kay oɗon gandi kay on jettodiri a yettimama o yettimama ha gasi teŋeɗe mbaɗɗima ɗum ko aɗa ƴetta mbiya aɗa teŋire ɗum debbo goɗɗo wa akhadna minkum te rewɓe ɓe ɓe jaggi e moɗon misaqan halidan aaji hono tiggo de dewgal ngal humetede koma seedeji jooɗi ma woni yaaɓe ngari namdodira wittodira aha aɗa jogomo jogoroɗamo Allah jogoroɗamo sabu Allah shar'iyeji sharia fawi e dow maɗi aɗa waɗa ɗi mbiɗa e jabɗa gadodirɗon ha gasi te noon Allah wi so gorko yettima debbo hankanti gasi wona hay so memanimo bo soɓe naddi suudu o joftindimo tan teŋe mbaɗɗima wa akhadna minkum misaqan ghalidha firti aadi so dewgal ene hume firti ko an gorko o jogi tortoɗa debbo o ko cokogal moƴƴal gurdirta e makko kono moƴƴiri tamo teŋe ma so tawi caɗele ngaroyi ha ceergal yonti ceerirtama koye teddungal kono moƴƴiri wona aɗa hoyno heftude jawdi makko noon wona hoynude jomum jeeya Allah wi oto mbaɗira jomiraɗo wi wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila jomiraɗo wi ɗeɗo ayeje ɗe paaɗen de Allah haalata hen ko rewɓe ɓe ngannduɗa ene karma e gorko resde kala gorko ene jogii rewɓe ɓe ngannduɗa ɓeɗo ene karmi o resat kala gorko mo jiiɗa ene jogii rewɓe ɓeɗo rewɓe Allah ene harmini e makko o resat so humdanama e mabɓe kumal ngal ngal sellani ngal jaɓetade ko sharia koko firtata fotitinama qabla al bina'i adinde ɓe nadda walla tina ko caggal nde ɓe naadi kala nde wawi wonde sharia firtata ɓen ɗon rewɓe Allah kono limtata ɗo o ardini hen ko gorgol makko
gorgol ma mo bamma resno mo bamma resi hay sogo cugalel togosel so séri on ɗon debbo Allah mamma bammun nene ma joom suudu makko mo resno hay sogo cugalel togosel aɗa hecci ɗum ha aɗa wawi resde ɗum Allah ardini oɗon nde wonno holko addi ha Allah ardini ɗum nde wonno arabeɓe ne mbaɗat ɗum so babiraɗo o derguitima ene nawliruno cukalel jomum yomi fori hen jungo mino kono babi suude hay Allah ardini har min ɗum o waɗan ɗum ñawore banggue o jillodiraani ɗum e ɗe ñawoji jomiraɗo wi wala tankihu woto ndese woni woto kumane nde wonno so wiyama dewgal ko gueɗe ɗiɗi dewgal wonɗo arafa wiyete tan ko jonde kumal ngal tan ɗo almameɓe yimɓe jottoɗo jama mawɓe jotto jama ene kuma dewgal ngal ɗum ne wiye dewgal kono kadi dewgal haqiqa noon ko hono naddigu ngu ñande o joftata e suudu makko ɗum ñande gorko o debbo o joftata e suudu muɗum debbo o naata tawomo toon gondigu ngu ɗum ne kadi ene wiye dewgal kono ay ɗo ɗa laalatɗo ko hay kumal ngal kay hay ngal woto mbaɗe ala waali ko heddimude wala tankihu wadde woto kumane manaka hakko resno abaɓukum babiraɓe moɗon minan nisa yerew kala ko bamma meeɗi humande woppu woro men gasi wonti jinnaɗo ma mamma bamma jaati bammun yumma ɓeɗo kala koɓe kumani Allah wi woppu wonti jinnaɗo ma jomiraɗo wi illa ma qad salafa so wona taw noon koko ɓennuno ko so wona taw ko ɓennuno ko mbanno ɗon ko ɓenni ko ɗum kam Allah kam yaatima ɗum kono hankkadi ko heddi ko kono woto innahu ayno resde ko bammun resno kana laatima de fahishatan ko bakkat coofɗo ko bakkat kono haɗani wonde bakkat ala kadi ene suufi ko bakkat ene wona tan ko bakkat kono tan soofani bakkat ene wona bakkat ono joot bakkat joot alfaɗani bakkat joot fahisa tan ko bakkat ono coofɗo woni guyka hande joni ka guyka baɗanaka inde ka kaari ko homme d'affaire ceerno suru guyka tan yiganaka inde kan joni ceerno suru ceerno tidiane wona mbiwaji wa kam ko gollata ko yimɓe mbaɗani ko homme d'affaire ni ko woni homme d'affaire ko business ko yoto woni business ceerno suru guyka guccu ko joni adnaɓe yiidani guyka yimɓe joni ay ko bakkar joɗɗo ɗum ene yoni waɗa wiyata so wiyama gujjo tan ene soofi kono wiyama homme d'affaire tan hankkadi ene sabuɗi innahu ayno restude ko bamum resnono kana laatima fahishatan ko bakkar coofɗo wo maktan kadi ko kutuya kala baɗɗo ɗum Allah hutata ɗum wa saa sabila kadi ene boni lawol ko lawol bongol yimɓe ɓe rewde e golɗon lawol bamum resa seera tan ara ɗi ala ko waɗi kam ko watte joni ko aɗa nana ko keewi Sénégal ɗeɗo balɗe ko timmani hay yontere waji goto e guirillajo goto bam makko ene jogui ne resi cukalel deke bam makko joncata ana onge ko bam makko wona ene seeɗi bam makko wona ene may ko bam makko nan bam makko so yalti tan wona wasa ayne boni sabila hono lawol ko lawol bongol حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما والمحصنات
jomiraɗo wi ay o ɓenni oya o waɗi ɗum bange restude ko bamum resno ɓenni ɗum bange joni o monare guila gueɗe karminaɗe jomiraɗo wi hurrimata aleykum a harminama e dow moɗon ummahatukum neniraɓe moɗon ɓe destonɓe ala harminama e dow moɗon neɗɗo gorko nene makko jibinɗon bam makko ma yahano yo omo ƴettira yirlaɓe ma no watta ay ɗum ene harmina enen bam makko ma ya o wiya omo lomto nene makko ma ya o wiya omo lomto no wiyatano bam makko seera o wiya omo lomto kono ene hawri oɗo aduna jibil nana fof sa heeɗima saha fof ha to men to fof gorko wondeni noon teneniraɗo o wona hayɗene selli hol ganduɗo nde ɗo bonande holko foti hol ganduɗo jaraboyeji garoje yimɓe no pakka nek an goɗɗo poɗɗo yurmade nene mum walla ɗum banggueji ɗi fof nene ma sellani ene waɗi paralysé an toppiɗi ɗum ala fof ko mbatta so wona humtuɗenaji yirde rewɓe yirlaɓe no mbayi hewde hurrimata aleykum harminama e dow moɗon ummahatukum neniraɓe moɗon an tankihuhunna nde lesta on neniraɓe noon wona nenema jibinɗoma o tan hay yummum nenema naatiɗo firtira so wiyama nenema tan ko jibinɗoma ha yetti nene Hawwa kala mo ganduɗa so askoma rewi ene rewa e muɗum nenema aɗa yalti e muɗum on ene harmi ma respecte woni nenema yummum nenema mamum nenema ɓeɗo fof jawolngol bange gorol ma yummum bamma yummum yummakko on ha yettoyi nene Hawwa kamɓe fof ene harmi ko nanta alpha mamma debbo wima tan joom gallam no yimɓe ko dow rende woto nan ɗum ɗo mbiya aɗa watta gonga woni hurrimata aleykum ummahatukum neniraɓe moɗon ene karmi e mon neɗɗo gorko restata nene muɗum wiyama woro restu gorgol makko ɗum sabu nene makko wa banatukum e ɓiɓɓe moɗon rewɓe ɓiye debbo mo jibinɗa e keeci e kanko on ɓiye debbo ɓinguel ngel o jibini taniragel ma noon ha yettoyi ñalawma dara ene harmina e mon fof ko ɓiɓɓe ma fof ko ɓesgu ma ɓinguel ma dewe ɓiye debbo tane jaate ha yettoyi ɗo ha ko mbiyata ko joom suudam ko alpha yo haade inde ko boowal tan de yo haade sal wotana ko yaade suuko ay on ene harmi gorko wadde resata ɓinguel mum dewel resata taniragel mum denɗiragal noon ha gurdam men wela an mamiraɗo mbiya taniragel ma ko joom suudam wa akhawatukum ko noon e bandiraɓe moɗon rewɓe bandiraɓe moɗon rewɓe ɓe gande kadi ene harmi ndesa bande debbo mo jiiduɗa yumma e baaba bande debbo mo jiiduɗa baaba bande debbo mo jiiduɗa nene tan ɗeɗo fof ene karmi ndesaɓe famide wa ammatukum e gorgilaɓe moɗon ay gorgilaɓe moɗon kadi ɓenne kadi ene harmi e mon nde desoton wiyete gorgilaɓe moɗon ɗo ko jiiduɗo e bamma debbo jiiduɗo e bamma yumma e baaba debbo jiiduɗo e bamma baaba debbo jiiduɗo e bamma nene wona ko gorgol wiyete on ene harmi nde sabu on ko bamma ko mbiyata ɗum inde gorgol ko wonde ko baaba wa khalatukum e neniraɓe moɗon tokosɓe ene harmi kadi ndeson wiyete neniraɗo tokos ko jiiduɗo e nene ma yumma e baaba jiiduɗo e nene ma baaba jiiduɗo e nene ma yumma tan ene harmi kadi oɗo ndesaɗo ɗeɗo fof kala hen mo kumanɗa dewgal ngal humaki mom saka wiye selli ko humaki mom humora ko mom saka sella ɗo mbiɗen haalatukum neniraɓe mon tokosɓe ɗo mbiyeɗa neniraɓe ma tokosɓe ɗo ay yummun yumma wona ko mamma ay rewɓe ɓe o jiidi ɓe ɓenne kadi koye haalatu henati ɓeɗo fof a resata ɗum wa banatul akhi e ɓiɓɓe rewɓe musidɗo ma oɗo ko musidɗo ma o ko gorko onon jiidu yumma e baaba gorko mo jiiduɗa yumma e baaba walla mo jiiduɗa baaba walla mo jiiduɗa nene ɓinguel makko dewel ala resata
oɗo ko gorko onon jiiɗi yumma e baaba onon jiiɗi baaba onon jiiɗi yumma ɓinguel makko dewe wona ɓinguel ma wiyatama ko baaba wona guel kadi a resata guel wa banatul ukhti e ɓi bandiraɗo debbo ɓi bande debbo oɗo ko bande debbo onon jiiɗi yumma e baaba bande debbo onon jiiɗi baaba bande debbo onon jiiɗi yumma en ɓennin ɓinguel makko holno wiyatama bande debbo ɓinguel mum no wiyatama kaw wiyatama ayi biyowoma kaw ala resata o ɗi bande debbo ene harmi e mon resde ɓiɓɓe bandiraɓe moɗon rewɓe so tawi humama dewgal ngal humorata ko wom saka ngal sella ɗo ɗo mbiɗen banatul ukhti ɗo ɗi bande debbo ɗo wona biyowngel makkaw ay kangel ne kadi ay kanko bande debbo ɓiyi ko gorko kala ko jibinoy kadi ene harmide sa wa ummahatukum allati arda'anakum wa ummahatukum ay ɗo ko ɓennuɗen ɗo Allah haali ɗo ko fof koto banggue asko ko jiidigal asko taw ko asko ko ƴiƴam jibiɗi taw ko jiidigal tan nder ƴiƴam ɗam ene nattori omo haala ɗo o joofoɗo ko faare banggue muynam ɗo o wona to banggue asko koto banggue muynam o wi wa ummahatukum e neniraɓe moɗon allati no ɓen arda'anakum muyninɓe on neniraɓe mon kono wona kamɓe jibini on ɓe goniri neniraɓe mon ko kamɓe muynini on ay ɓeɗon kadi koɓe neniraɓe moɗon ene harɓe woni kala debbo muyni meɗɗo muynin dema nde o muyninma nde a timminani duuɓi ɗiɗi nde o muyninma nde a wawa wasde ala ko mbawɗa ñamde so wona muynam ala ko mbawɗa yarde so wona muynam ko hen guurɗa a wawa wurde e ko wona muynam a wawa wurde e ñamde a wawa wurde e fruit mbawɗa wurde tan ko e endu on ɗon saaha kala debbo muyninɗoma on ko nene ma ay on ɗon debbo ene harmide sam famide ko ummahatukum ɗum woni e neniraɓe moɗon allati no ɓen arda'anakum ɓe ene muynini on wa akhawatukum e bandiraɓe mon rewɓe min arrada'ati to banggue muynam bande debbo to banggue muynam woni holɗum nde oɗo debbo mbiɗen so muyninima ko nene ma kala debbo mo muynini on ɗon debbo ko bande debbo o jibini ɓinguel dewel o muynini ngel ay ngel ɓinguel dewel ngel o muynini ko ngel bande debbo taw kanko o jibinanima an way ngel ɗo ɓinguel dewel ene harmide sa je ko goɗɗo kay to girlajo to ɓinguel dewel girlajo addaɗo makko ɗo o muynini ngel ka jananoɗo makko ɗo to banggue asko ko ngel jananoɗo makko ɗo to banggue asko kono o muynini ngel ne kadi ko bande debbo en harmide sa firti kanko on ɗon debbo kala muynuɗo e makko ko bande debbo ɗo ko danger mawɗo ay geɗe kewɗe nan ɗo mbattaka haqqille nde ɗo toɓɓe ay debbo kala nde o seera kala nde joom galle makko seerimo saaha joom galle makko nde seerimo nde kanko debbo so tawi enɗi makko ɗi eɗi mbaɗi kosam ɗon ɗo kosam ɗam gasani kala nde gorko goɗɗo restimo gorko goɗɗo so resti yettimama mo kosam ara kala nde o jibinoyi ɓinguel o muynini ngel ay ngel ɗon ɓinguel ngel o muyninoyi kala ko gorko oya jibinno fof on timadiraguel ɗen ko hunde yeɓani fit gorko kala nde o serata joom suudu makko yo wattu haqqille o ƴeewa enɗi ɗi so gara kosam an debbo so tawi a serama gorko goɗɗo ne jogori ƴettiddema hay so ƴettirima haade makko yettadema faɗa ha kosam ɗam gasa e enɗi ɓe sabu so wona ɗum ay ɗam ɗon kosam jeeyɗam ko gorko gadiɗo
kala muynuɗo e ɗam ɗon kosam on gorko ko bammu ceerno hunde yeɓade woni wa akhawatukum e bandiraɓe moɗon rewɓe min arradaati to bange muynem wa yulhaqu bi dhalika bi sunnati albanatu minha sunna nelaɗo allah sallam ko aya qur'ana ko ɗo tan haaji aya qur'ana wi ko muyninɗoma ko nene ma wottude kala muyninɗoma o kala debbo mo o muynini ko bande debbo woto res muyninɗoma o ko nene ma woto res ɓe o muynini ɓe fof koɓe bandiraɓe ma rewɓe woto res nelaɗo allah noon wi sallllahu alayhi wa sallam yahrumu min arradai ma yahrumu min nasabi kala ko harmirta to bange aslu en harmira to bange muyni firti ay kosam ɗam neɗɗo gorko o muyni ɗam ɗam kosam hol jeyɗo ɗam debbo so meeɗa yaaɓede o meeɗa yettede o wawa wadde kosam addata kosam ko maniyu debbo mo meeɗa yettede on debbo o wawa wadde kosam so yiɗi o wuuro duuɓi temedere o metta wadde kosam ɗi so wona awatigu en boomi dokkunoɗi nela sallallahu alayhi wa sallam ɗenduɗi so wona taw ko ɓen ɓen wonti goɗɗum atikatu koɓe jeenayo koɓe boombi ɓe jii nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene woya ko nela sallah sallam woyata ko ene woni tibbiyen muusiɓe no feewi ɓe mbi eɓe kuntira nela sallllahu alayhi wa sallam endu tan en ɗiɗi ɓeni kosam ɗum ko jinggi allah ɗum ko bokki koɗo maɓɓe ɗo ɓeeɗi wadde ko ɗon kadi haaji firti on ɗon debbo ko kosam ɗam o waɗi ɗam jeyiɗam ko jongalle makko kala muynuɗo e ɗam kosam ay on ɗon gorko jaɓnoɗo mo on ko bamma ko on jibini fof hayso wona muyninnoɗo mo kala ko on jibini ɓen ko nenira ɓen ko baniraɓe makko rewɓe ko ɓen jibini ko ɓiɓɓe makko en ɓennino joni joni noon askol ngol jomiraɗo wi wa ummahatu nisaikum e neniraɓe rewɓe mon neniraɓe rewɓe mon ɓenne kadi ene karmi am moɗo yummum joom suudu makko woni esa esa yummum joom suudu ma sa resi a resi debbo so debbo o mayirima walla a seerimu ene harmi e ma desta nene makko mbiya aɗa lumtina ɗum ala ko yetta ñamde ɗo kay neɗɗo kay kaɗɗo neɗɗo kay kafti kay hayso harmano kay so neɗɗo haftima ha gasi ene defini ƴettide walla walla ɗi oɗo o yalti ɓiɗɗo yalti e makko ndesa ɗum ha gayna ɓiɗɗo kay mbiya rutto e makko ceerno ɓurtaki wa ummahatu e neniraɓe nisaikum rewɓe mon woni esiraɓe moɗon sa nani esiraɓe mon noon kala ɓe ganduɗa joom suudu ma kala ɓe ganduɗa ene jibinimo so asko waɗama ha yetto nene Hawwa kala ɓe ene jibinimo so asko waɗama ha baba Adama banggue gorol ɓen ɗo foof koye koko esiraɓe son en harmide sa woni yummun joom suudu ma e nene makko mammum joom suudu ma banggue gorol e banggue dewol ɓeɗo fof koɓe esiraɓe ma en harmide sa joom suudu nene mum joom suudu ma deniraɓe ɓen ɗon wonɓe sawdoji ɗe ma waɗa yeeso wa ummahatu nisaikum e neniraɓe hono rewɓe moɗon ɓenne kadi ene karmi ɓe desta hon wa rabaibukum e juttaneɓe mon allatino ɓen fi hujurikum wonɓe e keedangal mon ene heɗo juttaneɓe moɗon to gara on jutten eɓe keewi neɗɗo miñiraɓe maɓɓe miñiraɓe e jondi resede joni ɓen gaña ɗum koyne worko maɓɓe desnoɓe kadi resti famani leñol gonɗo o ngol ɗo eyyi
kewi nede miñiraɗo eɓe keewi nehde miñiraɓe bandiraɓe maɓɓe rew miñiraɓe maɓɓe ala miñiraɓe debbo a miñum joom suudu maɓɓe joom suudu ne miñum eyyi yonta resede joni o rokkitam yoni taw jam galle mo famani kanko gorko o resa debbo so resi debbo o adda miñum debbo o waɗa ɗum ɗon omo nehi ɗum so seeri debbo ala o seerani siko debbo yaha yonta dewgal o resa ɗum kankon taw debbo mum resno ala yo restu miñiraɗo debbo wasa resede bandi debbo ko wiyano sikki ɗum mi kadi ne ara yeeso ɗo ko an taji ma ubayna no tawi ɗum ene harmi fitti kam komo yiɗɗam ɗo kosam haɓu kosam joom suudu makko ɗo fittude kam momo yiɗɗam haɓu yo o wi wara baaɗi ko kum e juttaneɓe mon allatino ɗen fi hujurikum wonde e keedangal mon woni wonde e needi mon min nisaikum taw ko immorade immiɓe e rewɓe mon allatino ɗen dakhaltum bihinna ɓe nattuɗon e mumen alfaade anda ko jutten est ce que tawno mon adi alfaade kono konngol jutten o wawa ɗoto ko woni jutten eyyi o ƴetti debbo o ƴettiti debbo e hay keɗo bangi ñambo anda siraji wa wiye woni jutten ko joom suudu ma kumana debbo nde kumantama nde taw mo jogui ɓinguel dewi debbo oɗo gorko goɗɗo resnomo ɓe dañji ɓinguel seerimo walla ɓe mari walla mayirimo omo jogui ɓinguel dewe jiiɗamo jiɗɗa ƴettidde ko nde ƴettiɗɗamo no e ɓinguel ngel ɗon ngel wiyete jutten a faami joni wona minen haal pulare en de minen fof tan koɓe mbiyete jutten nani yo ceerno mana ɓen so resama wurtima ɓaadi miñi on debbo ɓaadi ɗon ko wurtima yo ɗo husɗo o wurtima yeyon tumen dañen tum ɓaari warde miñi o wawi warde miñi ko warde miñi eyyi konko debbo warde kanko debbo o warde miñi ko warde miñi ko eyyi do on ɓiɗo ko to holno jitte wiite ala on ko keynira on ko keynum gorko o keyɗum woni oɗo question mo namdiɗo o wona woni keynira jutten ko ɓiɗɗo ko debbo o daña ɓinguel ngel ɗon ɓinguel mo o daña ngel ha o gas desnoɗomo o seeramo walla mayiramo gorko goɗɗo ƴettiramo ay gorko ƴettiɗɗomo ko ngel woni jutten mo kono mbatten tan nde jaara ala ñalawma ɓiɗɗo sali debbo babiraɗo e o resni ɓiɗɗo debbo eyyi woni o resnimo tan wona eyyi debbo sali joɗade o wi gorko o yo seeɗa o lomtini ɗon ɗum ene seɗɗa ko woni mbiɗe ngar ha joni tan ko bandiraɓe ɗiɗo rewɓe wona ñawore nde ko nde wotere kayru fof ko ɗo nde donde nafe firtiran ma en garo yeeso kono ɓaadi question o ardi ɗon artiri ɗon ko wa antaji makko bayna loftayni nana yeeso rewɓe ɗiɗo jiiduɓe yumma e baaba rewɓe ɗiɗo jiiduɓe yumma e baaba rewɓe ɗiɗo jiiduɓe baaba rewɓe ɗiɗo jiiduɓe yumma ɓe ndendintake e dewgal ko ɗum tan haari tawondirdeɓe tan kamɓe fof ɗiɗo ko an resiɓe laawol gotol ɗum woni ko haari kono ko o wonnoɗo o maayi ɓandi ko debbo ara lomto e suudu he ɗum ene heewi to meɗen ɗum ene sella ko kanko debbo o wonnoɗo o seere o yaha o ɓeddino ha edda makko joofa ɗo edda makko joofi numtine ɗon hono bandum debbo hayso ɗum heewani ko meɗen ɗum kam ene sella ɓe mbiruɗa ɗo joni ni
ɗiɗo rewɓe ɗiɗo jiiduɓe yumma e baaba rewɓe ɗiɗo jiiduɓe baaba rewɓe ɗiɗo jiiduɓe yumma wona eɓe ndendi jibinirgol gotol kamɓe ɗiɗo ɓe ndendintake e dewɗa ɓe nawlondirta so gonnoɗo ɗon o noon gadinoɗo arde jeewo o so tawi o maayi walla ala o seerama edda makko joofi ha joofi ene sella goɗɗo wa ɗon mbasi ala hen no namdoriɗa ɗo ni ko rendude ɓe nderanare jomiraɗo wi noon de wara baɗibukum e juttaneɓe mon allatino ɓen fi hujurikum wonɓe e keedangal mon min nisaikum tawɓe ɓulli ko e rewɓe mon allatino ɓen dahaltum bihinna ɓe nadduɗon e mumen joom suuduma mo nadduɗa joom suuduma mo nadduɗa omo jogino ɓinguel ngel ko gorko goɗɗo o dañdi ngel ɓinguel harmiɗe ma joom suuduma mo nadduɗa hadema naddude e makko omo jogino ɓinguel dewel omo dañdi ngel e gorko goɗɗo ngel ɓinguel dewel ko juttenɗo ma ngel hankkandi harmima hay so tawi nene maggel maayi walla seerama eddinima ha edda mum joofi ngel a wattata ngel gonga de a jibinani ngel a wona bammaggel a wona hunde ɗo hay so tawi ko janano on jiida hay leñol ngel ɗon hankkandi harmiya jomiraɗo wi fa in lam takunu so tawi noon on laataki dahaltum oɗon naddi bi hinna e rewɓe ɓe noon so tawi on naddano e neniraɓe ɓe noon allah wi fala junaha aleykum bakkat ala e mon fi nikahi banatihim e reskude ɓiɓɓe mabɓe rew oɗo debbo jiiɗamo jiɗɗamo no wayni yoɗma welma ƴamɗamo o jaaɓi dewgal huma ha gasi jaaɗa salminoyde mo o noddi sukaɓe galle mabɓe o momma présente okkari ha o wima hen oɗo ko ɓinguelam an gorko wi ɓinguel ma ko an jeygi o an jibini guel o ɓiyen min jibini mingue mi anda ɗo jogui ɓiɗɗo debbo poɗɗo ni o hooli galle rewde mamadou waylu waɗi message whatsapp de kam de jammam mami de min kam ko mbiɗa yiɗi tan ko ummi e moɗon kono mi anda aɗa jogui ɓiɗɗo debbo poɗɗo ni baɗo ni min kam so baasi ala arta tan jafodiren min ɗo kakam ɓiya debbo wona o naddano e neniraɗo o jaaɓi neniraɗo ko kañum humanano suwa huttoyade jaaɓi o seera ɗum ha gasa so seeri ɗum o humana ɓiɗɗo ene sellatani o humani debbo ha gasi o suwa joftinde ɗum deke debbo o ene joguino ɓiɗɗo debbo jontuɗo o yi ɓiɗɗo debbo o wi kanko o ɓiɗɗo debbo o ɓuranimo e nenirni ɗum par ce que ala sari wiyatma ko seerniniraɗo wona on addani e makko yo seer so seeri o gayni tan ene sella o ƴettira ɓiɗɗo tawde on addano hen ene kadi ɓenni jomiraɗo wi wa halailu e jarli woni rewɓe abnaikum ɓiɓɓe moɗon worɓe alladina no ɓen min aslabikum ummiɓe e keeceje mon ɓiɓɓe moɗon worɓe ɓe jibinɗon ɓiye gorko keeci o yonti resde ndesnuɗamo hay joom suudu makko o hankkandi har mbiyama an baba ese debbo ɓiye gorko resi debbo ha gasi so resi debbo o wari miyama so maayi walla o seeri a wiyata aɗa ɓamta ala ɗum ala hen kono noon yoto ɓiɗɗo o ko ɓiye keeci mo jibinɗaki min asalabikum taw wona ɓiɗɗo mo mbattuɗa ɓi janano mo mbattuɗa ɓiye ɗum yaltata ɗo ko zaydou ɓaya mo nela sallllahu alayhi wa sallam wino ko ɗiyum watti ɗum ɗiyum o yehi e arabeɓe fof o wi mi senni on oɗo zaydou ko ɓiyam no ɓiyam mo jibinmi ni omo rona kam mbeɗe ronam arabeɓe noon nden sa wi oɗo ko ɓiyam tan gasi so resi debbo har miyama faysawa allah wi ɗum ala ittiɗuma ala cer o wi ko ɓiyam dimmiɗo e keeci ma mo jibinɗa so resi debbo on debbo hankkandi gasi har miyama an babira woni wa halailu e rew abnaikum ɓiɓɓe mon worɓe alladina no ɓen min asrabikum ummiɗe e keeceje mon jomiraɗo wi wa an tajma'u
ende ndendin ton baynal ukhtayni hakkude bandiraɓe ɗiɗo rewɓe bandiraɓe ɗi wonnam nan kalnoɗen nani ga bandiraɓe ɗiɗo rewɓe rendin deɓe nde ene har kamɓe ɗiɗo jiiɗi yumma e baba kumana oɗo ha wona ɗumunna nawlira gadda goɗɗo kamɓe ɗiɗo jiiɗi yumma e baba kamɓe ɗiɗo jiiɗi yumma kamɓe ɗiɗo jiiɗi baba ene har foti a humdanɗe e dow lawol gotol walla goto fof ko kumano muɗum banggue foftat sharia ene harmi bantaji mo bayna foftat ko rendinde nde tan harmi wo amma resde o maaya goɗɗo o lomtine ɗum basi ala e nela sallallah alih w sallam waddilɓe seydina ousmane zunnuray ceerno seydil haji mahamadou bisayi waddilɓe ceerno abdourahim tabi to cigo ɗum basi ala e o maaya walla seere goɗɗo lomtine ɗum basi ala ko rendinde nde harmi ay ko ni nelaɗo ni aya qur'ana o wi nelaɗo allah wi en sallllahu alayhi wa sallam question nane o kala rewɓe ɗiɗo kala anani ceeraɗo kala rewɓe ɗiɗo question nane o kala rewɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa hen goto o so hoddirama ko gorko goto o so hoddiranoma ko gorko so tawi sellaraɓe ndesodira sellara gorko o resa debbo o sellaraɓe nawlodire ena ɗon question ma nane o kala rewɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa so hoddirama hen goto ko gorko sellara dewgal hakkude mabɓe ɓe nawlodirta jomiraɗo wi illa ma kad sala ɗi so wona noon kam koko ɓennuno ko so wona ko ɓennuno ko ko adi ɗeɗo ayeje qur'ana eɗen jippo zamanu jahiliya so wona taw ko ɗum zamanuji leƴƴi ɓennuɗi so wona taw ko ɗum kono ko jogori aroyde yeeso ko gila nde ayeje ɗeɗo jibɗi ha ñalawma darde ɗum han ganki ene haɗa inna allaha ayno allah kana o serani gafuran ko jafuɗon ko ɓennuno ko kala ko waɗano toon gueɗe jiiɓiɗe nan toon ne mbaɗa allah wi yaafima rahiman kadi ko jurmotoɗo omo yurmo ɗin ellaje ɗin erreur uji ɗi yimɓe ɓe mbannoɗi ko ɓennuno ko o wi omo yurmiɗe e ɗum koɓe ɓaari kay ɓe pewniti jomiraɗo wi wal muhsanatu min annisai illa ma malakat aymanukum o wi wal muhsanat e rewɓe kadi resa debbo desaɗo omoni e ɓoggol omona resa jongalle makko ene wuuri nanɗon mayani serani tan gimmoɗa gara kumtanaw wal muhsanatu woni wal muhsanatu e rewɓe sannaɓe woni resaɓe min annisai morade e rewɓe ko adi nde ɓe ceerata e worɓe maɓɓe ene nguuri ceerani tan goɗɗo humtana dewgal ala humalaala ɗo hummata ko hummata ko ɗum ɗum way kono wiide ne huma nangueni nangueni humo nangue humata ko wona wadde debbo gonɗo e dewgal o ngal humata ɗum foti ƴewtede no feewi debbo so tawi aɗa resa debbo e nder laddeji a anda jinnaɓe makko a anda famille maɓɓe a anda no ɓe gurduno kanko tan o ara ɗo wima min kay mi resaki te ko garɗo kanko e hoore makko o ari komo foti ni surtout o wi ko diwo wona en ɓoomi ceerno nafsinala on so wona purtiɗo ɗo wumir ɗo furtaki ɗo so dogani joom galle makko sabu debbo gonɗo e dewgal joom galle makko serani so goɗɗo humanimo humata saka wona dewgal ene harmi noon aɗa andi ko harmi ko wiide ene humande ko ɗum woni ko kalten ko gorko goɗɗo suusa Allah wiya ene huma dewgal ngal ko ɗum wiya kay ene hari ko ɗum kay haala mum altare jomiraɗo wi mbiɗen debbo desaɗo ene harmi goɗɗo resa ɗum wona jomiraɗo wi illa ma malakat so wona taw koko jeeyi aymanukum ñaaɓe moɗon so wona taw koko ñamama jeeyi oɗo ko korɗo ma ko an jeeyi an halfi korɗo ma mo so ɗiye wiyata ko korɗo o de wona mo wiyata an korɗo wona mo leñol wiyata korɗo woni holɗum en jeehi jihadi en kaɓi e heefereɓe en pooliɓe en dahi ko dahaɗen ko rewɓe ene hen ɓe rewɓe mbiyete korɗo sharif ay on ɗon korɗo de basi ala jettoɗamo basi ala kumanamo so yiɗi taw omo joguino to korɗo ay ngalto dewgal ngalto sharif koko firti ngal woɗani
والمحصنات رewɓe resaaɓe minen nisa'i e rewɓe ene karmi ɓe kumane illa ma malaka so wona taw koko jeyi aymanu kumñaade mooɗa falakum ene woodani on waɗ'uhunna yaabde ɓe wa in kana lahunna hayso laatima ene woodani ɓe aswajun worɓe fi daril harbi to galle hono añɓe to galle habdiɓe to kono noon ko ɓaadal istibra'i caggal labsindade kono hay ɗum ne kadi ne de jomum yaaɓirtaɓe ko wonde ko jeyi wo amma so tawi ko dewgal kay ma jomum ne rimɗin ko an jeyi kay koma ndimɗina ha gasa nde puɗɗa resde no tarihi windiri cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala an gila e law makko omo yaare duuɗi 16 bam makko resniri radiallahu anhu kabia bam makko resnirimo ko yidde toppitade mo yidde gila haqqille makko anda ko wiyete dafamme rewɓe janamɓe taw wona hi dewgal taw haqqille makko yaraba hidde nde bam makko yalti aduna Cheikh Tidiane ko jikko gandal ko jikko moƴƴuɓe ko jikko waliyaɓe omo sohliri ɗum no feewi debbo o ene wulliro o wi debbo o so tawi a wawa wurdude e am no mbamini mbiɗa rondade hadde ko jiɗɗa ko ene jiɗirɗa ni mi wawira noon ara jaafodire ay on ko paso makko o yaafi nde o yiiloyi ko yiilorono ko omo yaha e moƴƴuɓe omo yaha e waliyaɓe omo heɓa sirruji omo heɓa zikruji omo barkinoro omo rewa Allah ha o heɓi ko ganduɗen e cheikh nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam feeñani mo heeɓi laawol ngol hankanti o andi o heeɓi ko dartanno ko o jooɗima foof ma ar tawamo ɗon kono no waɗi o ƴeewi ko biyeteɗo mabrukatu e biyeteɗo mubarakatu ɓeɗo rewɓe ɗiɗo ko soodi ɗumen o rimɗini ɗumen o resni ɗumen ko ɓeɗe jiiɓi mouhamadoul habib ɓeɗe jiiɓi mouhamadoul kabir ɓeɗo de woni dendagal ko nanɗa tanum cheikh tidiane radiallahu taala anu koye ɓeɗo yalti radiallahu taala ko jeyɗa a resata ɗum Allah haalata ɗo ko debbo mo ngannduɗa ko korɗo mo ngannduɗa ko dahaɗo adda dahaɗo darul harbi galle añɓe en kaɓi e maɓɓe en kooliɓe ɗi eɓe jogino toon worɓe jawgal ngal firtiri ene sella jaabira on kono jeyi Allah wi kitaballahi ɗum ɗo ene woni ñawoore Allah aleykum e dow moɗon farilla Allah nde o farli o ñaawi aleykum e dow moɗon ɓeɗo rewɓe ɓennuɓe ɓe fof o wi ene harmi ndesonɓe koko ndeseɓe woto kumaneɓe de en ɓennino oɗo ko kumal wiyete nikah dewgal ene wona kumal ngal ene wona naddigu gondigu ngu kono ɗo ko Allah wiyata ene harmi ko kay ko kumal ngal e hoore muɗum Allah wiyata ene harmi harmude nde kitaballahi ko ene woni farilla Allah aleykum e dow moɗon farilla mo Allah farli e dow moɗon wa ahalla lakum o dagnani on kanko Allah ma wara'a dhalikum kala ko wona ɓeɗo rewɓe kala ko wona ɓeɗo ɓe limtuɗen ɗo ɓe somi juumani ko ɓe jeetat kala ko wona ɓeɗo kala debbo keddirni sella ndesa ƴeew tan oɗo debbo aɗa yiiɗi resdam ƴeew wona joom suudu bamma meeɗa resdam ala baba meeɗa resdam wona jinnaɗo ma ɓe jibinɗema directe ɓe o jeyaka e maɓɓe ala o jeyaka e maɓɓe o jeyaka e neniraɓe ma togosɓe ɓe ala o jeyaka o jeyaka e gorguilaɓe ma jiiruɓe e bammaɓe ala o jeyaka e o jeyaka e bandiraɓe ma rewɓe ala o jeyaka e o jeyaka e esiraɓe ma ɓe ɓiɓɓe ma worɓe ndesno ala o jeyaka e o jeyaka e ɓiɓɓe ma ɓiɓɓe musidɓe bandiraɓe ma rewɓe ala o jeyaka e o jeyaka e ɓiɓɓe bandiraɓe ma worɓe ala o jeyaka e o wona juttenma mona juttenma mo joom suudma mona ɗum ala o wona on o wona debbo desaɗo ala o wona debbo desaɗo ɗiɗo fof a ƴeewi o wona ɓeɗo fof gasi ene sella resma so tawi noon ko goto e ɓeɗo tan wona ɓe mbiya noon on meeɗa muynidde to banggue muynam kadi wona ɓe muynidani e debbo goto ɓe muynide o wona banni ko debbo to banggue muynama ala o wiyata
wona ɓeeɗo fof o wona ɓeeɗo wona ɓeeɗo ene sella ndesa kono so tawi ko goto e ɓeeɗo tan gasi sellata ndesa Allah wi noon wa ahalla lakum o dagnani on ma wara dalikum ko wona ɓeeɗo rewɓe ɓe ɓennuɗen ɓe o dagnani on an tabta'u nde ɗaɓɓiroy toon rewɓe heddiɓe ɓe bi amwalikum jawɗele moɗon jawdi ma ndi joguiɗa ndi jaltiɗa jaaha ƴeewiro yamude woni jaaha teŋiro yamude damdoɗa kamɓe toon debbo no foti teŋere 50 ujunere ƴeewa 50 ujunere mbaɗa koye ngal ɗuguma toon debbo no foti umirde ujunnaji 10 waɗi 10 ujunere posma jaha ɗaɓɓiriyaɓe jawde ɓasi ala hen hay sa waɗi ujunnaji jeetata ene heeɓa waɗi koye ngal posma ujunnaji jeetata wonde jaraka he ujunnaji wonde jaraka e mbiyatma ko ujunnaji sa wi aɗa ɓeydede ujunnaji ɗiɗi ɓe mbiyatma ko ala min jaabima ujunnaji ɗiɗi tan kono dewgal ngal sellata dewgal ujunnaji ɗiɗi ala kummi ngal wodani sellani timmani rubu dinar dewgal nde humoro ko mangal timma rubu dinar ko famdi fof kam wona ujunnaji men kelde sa feccinde feccere feccere wotere nde valeur muɗum holno fota ɗi men kelleje nogas tan ene woni tan won ene woni 1 million 400 ɗum taw ko weccere bonɗo sa yi jeere taw ko jeewo bon tan men kelleje nogas ɗe 1 million 400 1 million 400 o sa fecci ɗum pecce sappo 1 million 400 sa fecci ɗum pecce sappo hen feccere wotere nde sa feccinima nde pecce nayi nayi ɓangal no ɓuuri awra atawa ɓuuri 30 minutes senela bija kama kono do wara tan dese ay 10000 bima men woni min wodi arɓe ɓe mbima 10000 mbimi humat 20000 ari ɗo mbimi humat ela ɓe mbiya ɓe lawo ɓe mbiya ala minen komin haalduɓe min nanodiri mbi kadi salatu kono haalduɓe nanodirɗo jiɗɗo fof ko min a jaran baɗe kam mbarɗi ay so waɗa ɗum wasa taw humiɗen ɓe a famide wa ahalla lakum o dagnani on ma wara dalikum ko wona ɓe rewɓe ɓe belɓe kalɗen ɓe an tabta'u nde ɗaɓɓiroy toon rewɓe heddiɓe ɓe bi amwalikum jawɗele moto yo mbaɗon teng ɓe less so on ɗaɓɓiɓe noon muhsinina tan wala haalu oɗon goni resoɓe wonon resoɓe de so gaddi rewɓe sa yi a ɗaɓɓi a addi mon desowo woni gonda e makko no debbo desaɗo wondirte ni so ndesi o gayni gayra mustafihide taw kadi on gona jino yoɓi gayra mustafihi taw kadi on gona jinoɓe woni holɗum sa resi debbo o addi ha kadi wona holko ndesirta ko gueɗe ɗiɗi aɗa darta hen ɓesgu aɗa darta hen kadi surade a yata e rewɓe janam ɗe gueɗe ɗiɗi neɗɗo resirta muhsinina oɗon goni resoɓe gayra mustafihine taw ko gona jinoɓe wona ndesa gadda debbo ma nan nder suudu ma jalta kadi aɗa yaaha e cuuɗi yirlade he ɗum kadi wattaki passager o passager alpha woni passager maison de passager ɗigguiɗo ɗo alpha maison de passager ne woodi de wona ko ɗum firta ene haɗi ndesa joom suudu ma o mon galle jaha golle sa fayi e jippade jogui debbo goɗɗo mo ƴamtoyta ko nokkuji goɗɗiɗi ƴamtoyta mbaɗa toon ko mbatta ko ha gayna garta wona dewgal ɗum wona resde ko muhsinina wala haalu oɗon goni resoɓe onon julɓe ɓe gayra musafin on wona jinnoɗe wona oɗon ndesa oɗon jaaha oɗon jinnoya jomiraɗo wi fa mastamta'atum bihi mo dahmiti ɗon min hunna e rewɓe ɓe fa atu hunna totteɓe ujura hunna teŋeji mabɓe kala rewɓe noon ɓe dahmiti ɗon e mumen totteɓe teŋe mabɓe hankkadi waɗɗima sa humani debbo mujarrada ma humde teŋe ɗe fof mbaɗɗakino kono kala ni memɗamo hay sa joftinani memɗamo dahmitoriɗa memdemo ɓuuciɗamo dahmitoriɗa ɓuucademo séri hen mabɓe teŋeɗeani
kala debbo mo kuman ɗon dahmini ɗon e muɗum hay sonno on naddaaɗo o joftoyaani galle o hurtinoyaaka tottemo teŋe soga ñamlinoɗo so tawi jomum ko ñamlinoɗo teŋe ɗe yo hannde ñamande fami magi dow muɗum ko jogowo hay so seeri debbo o ñande firti ko hay so ñanden o seeri debbo teŋe ɗe mbaɗɗimo dañiɗɗe ɗe wi ama teŋe ñamle sa joni wonde joɓa waɗa faamide so tawi gorko o humani debbo somo humani debbo mo jarrata makko humande debbo debbo o jeeyi e feccere e teŋe he feccere heddine nde ko kanko o jeeyi so humani debbo o memi o memani debbo o jeeyi feccere kanko jeeyi feccere so memi debbo o dahmitorima ɗum debbo o jeeyi teŋe ɗe hay sonno o hurtinano teŋe ɗe fof so memano debbo o noon o humani ɗum o huwa o suwa o mema o meeɗa memde ɗum o meeɗa dahmitorade ɗum o seeri ɗum debbo o nawata ko feccere o nawa feccere so wona taw o yaafi walla ko debbo o yaafi illa an yafuna o yaafu wonde ndi mbiye ɗiɗo wona kamɓe de aɗa kamɓe de omo anndi so jaɓi on ko nawata feccere kam yo sal o itta nguuru makko debbo wi rokkam dana aɗa anndi sa rokkima ko ɗum ɗo ko yaara sa jaɓi rokkudema rokko annayi teŋe feccere nde ko an an jaɓi ka ɗum ɗo hokka ɗo wimi jaɓani ko namde debbo mo tan ko yo seerno o wi yo seero mimi seera ko jeeya seerno wone makko ala bi so tawi woni an ko ɗum fonde sari rokki hanti yo yakodire makko taw sharia yetti i so tawi yettima ha ko sharia firti sharia wiyata ko so tawi ko jaltowo e dewgal ngal est ce que ko ella won ɗon so ella ala ema an gorko o sharia wiyata ko yettu teŋe ɗe ɗum hankanti wonti sharia hefti e juuɗe muɗum wonɗo yettata ko sharia heftata e juuɗe muɗum so sharia hefti e juuɗe muɗum teŋe ɗe ɗe jahata kono wonti ko hakkunde moɗon kay ne jogii ellaji gonoji e gorko ne jogii ellaji gonoji e debbo so tawi ko yinte ngene jahata ene jogii wonɗo yettoto ko debbo o yiɗi yaltude e dewgal ngal hay ella goto ala ɗum ko mi yiɗi yaltude e dewgal ngal gorko o ni mbeɗe yiɗi sharia rokkani mo yaltude e dewgal ngal kono noon wona o jaɓi omo rutta debbo gorko o teŋe muɗum o jaɓi ɓe kaldi omo rokka mo sharia wiyata woni sharia wiyata sharia wiyata holɗo woni fitu ko o ɓoorino o wona ceerata o ɓoorimo han kadi ɗum ne sella so debbo wi seeram oto yawde oto yaw sa yawi tan a yooɗi haqqe ma sa yawi seeram tan mi seeri a yooɗi haqqe ma o nawat fof sari rokkam mo kono sa yawani a rewi a ɗacci a ɓooyi ne wawi taw ko faarorete taw yidde tinere tan ɗum o wiruno noon seera ene wawi ala ko probléme mo wonduno on saaha e caɗele nde o wonduno caɗele nde ne wawi wonde taw ko e makko woni ene wawi taw caɗele nde ko hakkude ma e makko so ɓo yiiɗi en giwa oko yaw ene wawi noon taw caɗele nde ko ɗe gañi yiɗama tan mi yiɗa so yiɗi ko jiɗɗa hay sa hajjinoyi a juuranayimo juurimo chef tidiani a sodanimo galle Dakar a sodanimo o a welnimamo ha wenni o yiɗama tan o yiɗama o yiɗi kalisma kono o yiɗa ceerno ala ɗum kay yadat aɗa yiɗi kalisama yiɗa kam ko sharia o sharia an sella kalima ko yiɗa jon ceerno joni so tawi debbo seer a yiya séri yiɗal ko eyyi sa artinimo gorko so joom galle makko namdimo dande wona joom suudu makko namdimomo dande wona joom suudu makko wimo seeram o wi o seeri cergal yeyta sharia wiyata noon yo eddino ɗon e galle he a edda makko joofa ɗum nana aroya yeeso o wi o seeri gasi yo eddino ɗon ha edda makko joofa e nder edda he noon so gorko o yiɗi artirdemo wiyata komi artirima so yimo artirima tan gasi o arti kumal gongal namnade ten goɗɗe namnade debbo salima debbo o wawa salade debbo o wawa salade so debbo o salima ko cuuɗiɗo ko calimi yamirore Allah ko calimi yamirore sallallahu alaihi wa sallam ni fata sharia ñawat
no neɗɗo fof waɗirta bakkaat ni neɗɗo no wiyete yarde sangara ene harmi simmade ene harmi jinde ene harmi wujjude ene harmi ñohde ene harmi fende ene harmi kono o waɗa o ɗoyita ene harmi la ko ci ko min ci kam mo wiya ko debbo yiɗi arti debbo yi a hane waɗa ko non ma tenkan ala debbo so sa wiide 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 tan so debbo sa wima tan wiya sa wonɗo wonata de wonɗo wiye wonɗo sharia wiyata an gorko sa yaltinimo suudu ndu o yalti o yeehi o eddino yima galleji baw makko en o yalti suudu makko ɗo no foti heddinade ko mata ɗum ñawoje ɗe ne mbaɗa sahaji madina tawno ñawade ɗum ko jogui kono ardata an gorko ay fitti ko neɗɗo goto fof omo foti andude haqqe makko ko jeyɗa devoir ma fodde ma ganda ɗum e dewgal debbo o ne o waɗa feere o anda devoir makko haqqe makko e dewgal so gorko o seeri debbo o yo wi ɗum yo eddina ɗon ko noon eddinto so debbo o salima yaltini hoore muɗum nde o yiɗi artirde ɗum fof artira ɗum hay ten goɗɗo o wattata kono ko kanko jaɓi debbo o yaltini debbo o ɓofti kaake muɗum yeehi so yiɗi artide ma tagi mbaɗa ko woni ko jiyata jaltugol ngol wonno ngol wonirta koma tagi mbaɗa taw edda o jofa nde o wi o artira fof o artira ɗum goɗɗo suusa muma nde o yiɗi artide fof o artira kono ma wattata ma watta kala yo jomiraɗo wi fa atuhunna ujurahunna totteɓe teŋeji maɓɓe faridatan ene woni farilla ay teŋe ɗe ko debbo o tottere ko ay ko farilla tottum teŋe ɗe fof no ɗe potirno a wi an pullo o a wi a teŋimo ñale e ujunnaje sappo mamadou ba ɗum tengɗam ñale e ujunnaje sappo tottumo ñale e ujunnaje sappo ɗe a wiyata hume ha gayna yawna kurtinamo ha gayna ñale ma ngeno mi sotti wattini ujunnaje sappo goɗɗe nayi wona ujunnaje nogas nono tottumo ñale makko tottumo ñale o yeeyani o yeeyatani tottumo teŋe ɗe famide ay ko tottugol ngol